نعم. سورة الإسراء. نعم. سموارن دي كونون دي بيته. نعم. مكية كما كان في وإن كادوا لا يفتنونك سوانا دون. نعم. de simo de on aya kan wana don jippi simore de non ko temedere نعم. e aya sappo wala temedere aya sappo go نعم. bismillah in ballu narima inda allah نعم. الرحمن فإن الله الرحيم فإن الله نعم. سبحان الذي بسم الله نعم. سبحان سنا دودني الذين on asara doyrud نعم. في عبده مچudum نعم. machudo onon ko nelad allah sallallahu alaihi wasallam نعم. sena dewodani doyrudo do machudo laylan jamma نعم. إلى المسجد من المسجد الحرام نعم. ثم راد سود الله هرمانتيرو هنا مكة نعم. دون اتمو كان نلاد الله دون الله اتنلاد الله صلى الله عليه وسلم نعم. مكة دون نعم. فاهمين نعم. أمولي نعم. وياما أمولي الجمعة دون نعم. ونويب مسود غرغر مكوي أمو هاني نعم. حقيقة هبول لابد كو نعم. ولي نو هانكو سود غرغر مكوي أمو هاني نعم. malaikaji ɗi ndondi mo ton gittimo ton gaddimo ɗo jumaɗo نعم. ɓe ceeki ɗon becce ɗe نعم. on saha ɓe gaddanimo mburagu ngu نعم. aywa on saha o fokkiti نعم. falam yahsul isra'u non illa min al masjidi نعم. doyragol ngol itta ko ɗo jumaɗo wona to suudu gorgolaɗo ɗo نعم. suudu gorgolaɗo o ko malaikaji ɗi tawimo toon نعم. ittimo toon ndodimo nayimo to suudu juma to to jumaɗo ɓe mbaɗimo opére نعم. nde ɓe gayni opére o ɓe gaddanimo mburagu ngu o waɗɗi نعم. o ummi ɗon noon o yehi نعم. o wi noon on saha juma kaaba ka نعم. juma makka ka نعم. fodde ɗo wangete ɗo tan noon wano نعم. caggal ɗum lamɓe jaccini juma ka wa awwalu man wasa'a fihi نعم. adi yacinde juma makka fof ko Umar ibn Khattab radiyallahu anhu نعم. o soodi galleji taariɗi ɗon ɗi fof نعم. o nattine juma he نعم. kamɓe fof noon ɓeyda ha aɗa foti joni ɗum woni noon نعم. ko ittiɓiɗo min al masjid al harami ila al masjid al aqsa نعم. fewde juma ɓurka woɗɗude jumaji نعم. ɗon mbima min fewde juma نعم. ka ganduɗa ko ɓurka woɗɗude نعم. e jumaji woni نعم. baytul muqaddas نعم. o kaɗo juma woni arwande نعم. mahayde e leydi caggal kaaba نعم. caggal nde kaaba maha نعم. kanka rewi hen banahu adamu نعم. baba adama mahi juma ka ba'da an banal ka'bata bi 40 sanatan نعم. caggal nde baba adama maati kaaba نعم. duuɓi capanɗe nayi matoyi baytul muqaddas wal hikmatu fil isra'i bihi non نعم. ko woni hikma royrede mo ittede mo ɗo jumaɗo o faane baytul muqaddas نعم. liyadhara sharafahu نعم. ha feeña teddugal makko ala jami'il anbiya'i wal mursalina نعم. e dendagal annabaɓe e nelaɓe fof نعم. de annahu salla bihim imaman نعم. de wonno o julniɓe kamɓe pop نعم. ko woni almami mabɓe fi makanihim نعم. wa sha'anu alladhi yataqaddamu ala al insani fi baytihi نعم. yakunu huwa sultan wana نعم. dalilu نعم. neɗɗo ardade ma e galle ma نعم. fetti ko alam neɗɗo ara e galle ma ardoma نعم. ko alam نعم. kamɓe masalan annabaɓe nelanoɓe gila ba adama ha ñande yawmal qiyama ha ñande nelaɗo Allah nelade نعم. kamɓe fof o julniɓe ɗon نعم. ɗon ɗo ɓe goni ɗo baytul muqaddas نعم. woni wa taqaddamta lis salati fa sallaw kulluhum muqtadi wa anta al imam نعم. li annahu sultanu lahu taqaddumu نعم. le wonno li anna sultana نعم. lahu taqaddumu fi ghayri ala ghayrihi mutlaqa wala en jangguino shari lamɓe kay galle mum e ko wona galle fof ardatan نعم. woni yasala ala ummati al mahsharu haythu wudi'a qadamahu fi نعم. beele yawmal qiyamati enen ne wono leñol makko ngol نعم. eywa masala andi ko toon yawmal qiyamati ɗon yimɓe daroto ɗo baytul muqaddas ɗo نعم. wona ko ɗon wonata darga darga daroto نعم. so darga ari ko ɗon yimɓe daroto ɗon kasbete نعم. beele ne wono leñol makko ngol sabu koyɗe makko ɗo yaɓɓude ɗon نعم. fa innal khalqa yuhsharuna hunaka dendagal tagorde fof ɗo rendinte yawmal qiyamati نعم. ene ñaawe نعم. ɗum woni noon Allah royni mo نعم.
من المسجد الحرام أمراد سود كعبة إلى المسجد فيود جماع الأقصى كان غنداكم غدك الذين كان باركنا حوله كان غندودا من بدي بركة سراج مودum fof kala juma kay jumaaji ɗi fof kay ene mbaɗi barkeji Allah wi min mbaɗenni ko linuriyahu mbele min kollamo kanko rasulu sallallahu alayhi wa sallam min ayatina hunde e kawnide amin min kollamo kanko nelaɗo Allah ɗum tan addan min nawde mo to من آياتنا للتبعيد أي لنريه بعد آياتنا بل من كل ما هون أكاوني الأمن وإنما أتى بها أتي بها أدرى من آياتنا وتعظيما لآيات الله سبو آيات الله من أو سايي وبي من أو أدنى وبيدو وتعظيما لآيات الله أي أن محمدا وإن رأى ما رأى من الآيات العظيمة والعجائب الفخيمة فهو بعد بالنسبة لآيات الله ونلعب الله يكفو مولود هاوناد يود مولود متد فوت بانغ الله فوق سيدا فوق سيدا حتى الله مانغو الله فسيدا لنريه من آياتنا won wiɓe noon andi Ibrahima Allah wi ko kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard Allah wi an ɗon min dey deke firti ko Ibrahima yii ko ɓuri mawnude e ko nelaɗo Allah yii ko fa zahirun hada ko feeñi ɗum ɗo no feeñiri ni annama ra'ahu Ibrahima akthar mimma ra'a Muhammad so tawi en pirdi aya o no ardini ndeke wadde nden ko Ibrahima yii ko ɓuri hewde e ko nelaɗo Allah yii ko wo huwa khilafu noon khilafu ijma yimɓe noon kawrani ɗum e hewɓe kawrani mbimi yimɓe ɓe won wiɓe ko Ibrahima nde wonno Allah wi ko nuri malakuta samawati nuri Ibrahima malakuta ɗum way kono ala ko suuɗi hen hay hunde fof o yiiko Allah noon wi nelaɗo Allah li nuriyahu min ayatina ndeke nelaɗo Allah ko hen hunde yi wona fof eyyi Ibrahima wadde yi fof taɗo wi ko gadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi o wiyani hunde wi ko malakuta ko suuɗe asaman e ko suuɗe nde fof min kolli Ibrahima nelaɗo noon wi ko li nuriyahu min ayatina ndeke won hen mbi wadde tawde ko noon ndeke ko Ibrahima yi ko nelaɗo Allah yi ko seeɗa kono ko khilafu noon khilaful ijma yimɓe kawrani ɗum أجيب بأن ملكوت السماوات والأرض بعض الآيات العظيمة أيوة سوي سوي أمانون ويسأل جابو بياها أو يكون ملكوت السماوات والأرض فما كو هون جد الله مقول بموند كو هير هون التي رأى محمد جد مولد محمد يده كو huunde tan heen huntan Ibrahima yi fa Ibrahima ra'a ba'dul ba'd yoga ko nelaɗo Allah yi ko heen yoga kadi Ibrahima yi no famirta Ibrahima nelaɗo Allah ko yoga e nder yoga mo nelaɗo Allah yi o Ibrahima yi hen kadi yoga faami walla faamani ɗum woni li nuriyahu min ayatin innahu kanko Allah tabaraka wa ta'ala so en mbaɗi noon as-sami'u kanko woni nanowo al-basiru kanko woni jiwowo won wiɓe innahu kanko nelaɗo Allah huwa as-sami'u kanko woni nanowo al-basiru jiwowo kono ko selli ko woni ko mashhur damiro rutti koye Allah innahu Allah huwa as-sami'u wal huwa as-sami'u al-basir ɗum ɓurata feew tan porta kandi o yaari noon haw yettoyi toon asaman jeeɗi ɗiɗi o tan no faamirta caggal ɗum noon o arti o wi ndewa arti nde jooɗe nde ndewa arti nde o wi kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima Moussa o hawa arte Moussa wimo yo rutto o rutti ha wonti waktuji joyyi ɗi mbiɗen ɗi kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam ibnu Abbas o haali to mustadrak hayso hadith yumma Aisha yeddimo kam
وحادث مستدرك وين لا صلى الله عليه وسلم رأيت ربي عز وجل نلا دوي مي جوما مودو mi yirimo bi aynay ra'si e gite didi horam de mi yirimo dum o utiya bi hadha al hadith tatmiman lil qissati qado hadith adama timminde qissa o summa ba'da tamam al amri habada min as samawati sabi hawdo kay oɗo hadith addama tatmiman lil qissati sabu timminde qissa o ba'da tamamil amri non habada min as-samawati sabi ila baytil muqaddas caggal ala hali o timmude tan o ummi to asman jeedi jo telli baytul muqaddas farakibal buraqa o waddi buraqu ngu o ata makkata o arti makka qubayla subhi ko adi subaka o yehi ko jamma caggalde o juuli geeja holili parti ko adine wertata hakkude baytul muqaddas kanyum makka yarte ko lebbi didi hakkude baytul muqaddas asman ko duubi temede jo yarate asman tekke duubi temede jo ya asman jeeri bijo o ya hadar to damsi o benni ha to neddo ala jinne ala hendu ala nyalawma ala jamma ala aduna ala laakhara ala o yiha to jeygol ala aljanna ala o yiha to o arti wetani o so neddo yuni fonde e mudum walla o so tawi neddo jodi do mama kunnen do wona wiide ewa o do hol dalil ko kay burdi yimbe o ko daydo jangani falamma asbaha nde o fini qada wa arafa anna an-nasa o fini o taññori o andi wonde yimbe be to kazibuhu ko fennobe fa qaada hazinan o jodi umusuni fa marra abu jahal wirtimo fa jalasa ilayhi jodi don fa qala lahu tayyum umu jodi kam ne la dala caggal galle makko mucci fu namde abu jahal jodi sara makko wimo kal mustahzi no kom neddo jelke kadi hal kana min sey be hokke kadi ande rasuni kadi ko jedin ma do kadi najore e muhammad najore ko batta do kadi jodi sara makko ran en jalkita قال نعم نلادي اها wonko kewi usriya bi al-laylata o wi hanki jamma mi royram wi ila in de doydan to nawla fa qala ila baytil muqaddas wi doyrami nawami ko baytil muqaddas qala o wi summa asbahata bayna uhurina jaada baytul muqaddas ko lebbi didi min jaara taw geloji te an mi mo do geeje hanki ngarta kadi weta ngarta do joni o ya mi hide فقال أبو جهل إذا دعوت قومك أتحدثهم بما حدثتني به ستمين الدين بما بأسوسي هالا دلو كالا نامكو ويا هم بأسوسي يقول يا دونك باي أدوس فلان كالجنيم يا أنك كنترول كنت باي نفسي كاونا وانا يمبي أدون غانا هكذا كاونا باي أدوس ngari do ngarti tafini be tagala ya ma asar bani kabin ibnu luway halummu no eterimo bindi ube ngari yimbe be ngado kanko Abu Jahl no dimbe be yo ngal ngari hatta jalasu ilayhi habe tay Abu Jahl wonde ne laada Allah fa haddathum sallallahu alaihi bidhalika ne laada halni fa bagan nasu bayna musaffiqin wa wadi yadihi ala rasihi kan yimbe be kawa be en jetten fobba kelle be en jette juude fa way koy men mutaajiban hawana awede o wada wa dajjube dilli bidhalika wa azabuhu be mawnini halaka fe fa jaa Abu Bakr Siddiq ari fa haddathahu sallallahu alaihi bidhalika ne laada Allah Abu Bakr ko dum woni ne laada halni mi hanki demade mi royraabo o yol ton o baytu mugaddas o yaha ko gonga nela sira bakri saddaqta fa qalu atusaddiqu innahu dhahaba al-laylata ila bayt mugaddas wa jaa qubayla an qabla an yusbah o wi ada suusi gonɗin demo wande hanki jammo yehi baytul muqaddas arti ko adine wetata sayyidina Abubakar inni la usaddiquhu fi ma huwa abadu min dhalika wallahi min mami gongi mo ko buri dum woddude sabu usaddiquhu bi khabari samai fi qudwatin aw rawahatin so wi o yehi do asaman e subaka goto walla kikide goto wallahi mo do gongam fa dhalika summiya siddiqu dum addan Abubakar siddiq wiyede siddiqu fa qala al qawmu yimbe be mi mo siflana baytul muqaddas e be gandi o meeda yaade baytul muqaddas e kambe non ton mi kodi ena wayno jorbol naajo tan ana ara jorbol en ara hoore fone nyana kala en ummo jorbol na ara hoore fone walla ko wayno min joni no gandirmi jorbol ni neddo meeda yaade jorbol so tawi haala jobbo wi sifo dum juma jorbol kato heeti e galle didi heeti so anda wawa
nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi wadde yo sifano ɓe baytu muqaddas wone sifade jumaka o wi galle hirnangue o debbo goto nan ɗum e fama demba banggue worgo o banggue rew o jeere maɓe toon hetti banggue worgo o ko galle Abouka wene galle Malick Dia en banggue funnangue o piyo mburu nan ɗon joni galle demnen ɓe saɗa fayi tan payama maayo ɗon tan sifori noon tan andi mo meeɗa yaade so haaliri ni kam mbira go haɗa kam aɗa andi kono meeɗa yaade kam a haalirde ni kadi eyyi kanko noon o sifori no wi baytul muqaddas nde o fuɗɗi sifade nde tan hatta anna jibrila naqalahu min makani wa wada'ahu bayna yadayhi sallallahu alaihi wasallam jibril ɗo foye suudu ndu addi heeɓi yeeso makko hankandi omo sifo ene mahlisa ene sifo omo mahlisa sifo jumaka faɗantere maniri heedi koye galle manijo jibril kadi so gayri mahlisa walla mo banggue goɗɗo kadi o sifa ha gasi o walla وجعل ينظر إليه ومن دار جماك ويصف له وصفنا فقال القوم أما النأت فوالله لقد أصاب ستيك صفه ودهم الله يدفي ثم قال أخبرنا عن عيرنا فأخبرهم عنها وبما حالا من ستة من يانو توم إن يانو سمو ياد وحالني بستة أيوة مثلا نوي eko ardoto e no way fofo o wi inna hadha be bim o wi ma seta o jango ma ardo o wi be seta o jango mutirde nange ma naado so seta on naata wuro ngo ko ngeloba mani o ardoto ngeloba mani o kaari ngelo mu ardoto mon jiido hen kikidi jango e mbi inna hadha la sihru mubinun mbi dum do ko bilew peñ woni fa anzalallahu allazi fi ma ja'alna ru'yati alayhi illa fi na'am ولنا الذي وجعلناه هدى نعم عندي حديثه نعم وند الله صلى الله عليه وسلم وي الله نعم e gite makko deedo na'am kono sina yumma Aisha wi wana gonga na'am yumma Aisha wi kala biido ne la sallallahu alaihi wasallam yi Allah na'am o wi o feni yumma Aisha wi non na'am ko gando no yumma Aisha ko jugando de na'am omo reeni ujunnaaje ɗiɗi hadise temedde ɗiɗi na'am pawɗe na'am omo reeni ɗum hadis to bange hadiseje kanko yumma Aisha na'am o wi noon kala biiɗo nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yii Allah gite muɗum ŋaas o wi feni Ibnu Abbas no wi ko nelaaɗo Allah haalani ɗum ɗum yimɓe ɓe noon mbi ene jentila kanko ko debbo nelaaɗo Allah sala haalandemo sabu gooto ɓe fof ko nelaaɗo Allah haale mum nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam so tawi leñol mum ngol fof rendi to bange gandal woni kal halde mum ko Ibnu Abbas wonɗo nelaaɗo kadi haali to bange hadis kadi wi khuzu nisfa dinakum min hadhihi umayra o yumma Aisha oɗo ngel ɗo cukalel dewel gonngel ɗo ngel o wi onon leñolam ngol nangue feccere diine mum e ngel ɗo nangue feccere diine mum e ngel ɗo dewel on ɗo wina andi firti ko gando ɗum noon anduɓe ne jeddodira hayre kaaje ɗiɗi sene cippira ɓoccode yo joño ɗaccidenɓe tan Ibnu Abbas kam wi o yii kanko no wi wona gonga eɓe mbi noon ne wawi taw nelaaɗo sali haalandema konko debbo haalno Ibnu Abbas pama tan kam sa yi biyowo nelaaɗo Allah a yi Allah e ŋaas mbasa yeddodirde mum sa yi biyo kadi o yiya deƴa deƴere ma jaaha waadi kadi ko luure kamɓe ɗi luurde andu wi luurde a deƴata وآتينا موسى الكتاب من قدني موسى توريتا وجعلناه من بدي دفتر اليهودان كون بيوال بني إسرائيل ونند بني إسرائيل من بيبي الله يتخذوا بل بمباس جوجيتاد من دوني كوانا من وكيلا ما بمبايلة على حاليج أنني في بني إسرائيل كو جنجل من حملنا بين من دونو مع نوح ولد نوح بمن بنو بين لانا إنه نوح كان أسيراني عبدا كو مچود شكورا كيو من تود الله وقد من بهي إلى بني إسرائيل فيود بني إسرائيل من بهي بالكتاب دفتر التوراة من بيم لا تفسدون في الأرض من بيبي كم بني إسرائيل مؤن بنو أي وليدي الشام دي بني رندي غوفي سن مرتين لا بدي ولا تعلن مؤن بيو أولوان بيور كبيرا مون فإذا جاء وعد أولاهما ستبي فدور غوت بيد هن فدور واتر أري بعض سن بني bonni ha boni allawi ba'athana min nala alaykum mon ibadal lana jiyabe wonande min uli ba'sin shadidin ana uyan ibadana uyan jiyabe ko jiyabe wonande min ko minen jeyibe kono min jiyani minen jeyibe kono min jiyani be ta amen ga woni be gona jiyabe abe gona kebe jeyabe Allah kono be gona rewobe Allah woni ibadal lana
ko jiyaabe wonande min wana umano yidi ibadana hadi mo wiide non ko beedo wona jul ko ibadallana jiyaabe wonande min minen jeyibe to amen minen jeyibe tagibe kono non min jiyani be gay gona yiyaɓe to Allah keɓe jeeyaɓe to Allah ɓe gona noon yiyaɓe to Allah yiya to Allah ko nelaɗo Allah e julɓe kamɓe noon ɓe ɗum woni ba'athana min nela aleykum e mon ibadallana jiyaɓe wonande min ɓe ganduɗa uli ba'sin shadidin ko jomiraɓe sembeji cettude banggue hareji hefereɓe joom doole en tawde onon julɓe on beeɓi min nela e mon hefereɓe piyon ha ñamon leydi noon Allah waɗa kala nde julɓe murti wonela hemon ko saci eɓe gara piiɗuɓen ha ñama leydi heddo julɓe mbiya gonno ko hawni enen ken julɓe a gona ka say a waɗa ko poɗɗa wadde tan fa jaasu o wi heefereɓe ndengina e nder galleji moɗon khilala diyeri hakkude galleji ɗi ene ndengina ene ƴeewa on pour ha mbara on daha on wa kana laatima noon wa'dan ɗum ɗo ko fodore maf'ulande ene golle nde ɓe bonni pour mi yeru fof ɓe gadi bonnude ɓe mbaɗi ko annabi Zakariya ɓe mbaɗi ɗum ha maayi on saha Allah nele mabbe kambe bani Israil jaluta e junudihi faqataluhum jaluta e wa kanyum kono mum bari be habe laabi wa sabu awladahum dahi bibbe mabbe wa kharabu baytal muqaddas anan jirbin baytal muqaddas caggal ɗum hummaradadna lakumul karrata onon bani Israila min dokki on dawla e polgu alayhim e dow mabɓe caggal duuɓi temedere eywa mbarɗon jaluta Allah wi wa amdadnakum min dokki on bi amwalin jawɗele wa banina e ɓiɓɓe wa ja'alnakum min mbaɗi on aksara onon ɓuuri hewde nafiran gorol wa qulna min mbi bani Israilin ahsantum so on moƴƴini e ɗoftade Allah ahsantum li anfusikum moƴƴinan ɗon ko koye mon sa golli ko moƴƴi eywa moƴƴanɗa tan ko ma hay goto moƴƴanani wona wo hina idin tawde aɗa andi kam sa rewi Allah nafoore nde koye ma artata sa rewani Allah so banene woodi koye ma artata ndeke wadde fala yambaghi lil insani an yaftakhira bi da'atihi hananani neɗɗo wasade wonde ko dewowo Allah sohlani bal ya'malu da'atatan yo gollu dewe Allah wo huwa rajin qubulaha min rabbih taw mo jorti jaɓede de Allah de ummade Allah li annaha alamatun mi anani de ala dawami sa'adati li sahibiha o wi ɓe rewɓe rewde Allah ko maande wonde joomum ko duumido e malal wonande joomum wa annahu min ahli an-na'im wonde odo ko yimbe aljanna fa fil hadisi ya ibadi e he mon jiyabe am anani dey hadis goto Allah ne haala baytin hadisul qudsi Allah ne wiya ya ibadi e he mon jiyabe am innakum no onon lan tablughu durri fatadurruni o wi onon jiyabe am on bawa lorludemi saka lorlonmi on jettata ko lorlude mi saka lorlum walan tablughu nafa'i fatanfa'uni onon jiyabam an ba on kattanta nafde mi saka naformi on bawa yettade nafde mi saka naformi wa inna ma hiya a'malukum ahsiha lakum dum do golle de golloton de ko golle mon tan bodo renana on dum summa ufikum iyyaha nyande yawmal qiyamati yobo on masalan golle de golludon de sa golli ko boni mi moftan ma hangara sa golli ko moƴƴi mi moftan ma hangara faman wajada khayran falyahmadillah kala e mon tawdo jam yo yettu Allah wa man wajada ghayra zalika kala mo tawi ko wana jam fala yalumanna illa nafsuhu hudu nyin suwana hore mu ko an woni mo wada wa qala al arif gando goto o wi ma da yadurruka wa huwa asin an Allah neddo gofo Allah holko wawi lorrude ma aw yufiduka huwa da'in walla so neddo rewi Allah holko wawi nafde ma faman zanna anna Allah yantafi'u bil ibada bagal kafara kala cikkudo ma sawto sa rewi Allah wonko nafara Allah cikkudo dum o ko kefer ko ndewata Allah ko sa sikki ko ndewata Allah ko wonko nafata Allah an ka kefero walla sa wofi Allah sikki wonko lorlata Allah an ka kefero pama dum Allah e hunde hado dinani dum woni in ahsantum so on moƴƴini ahsantum moƴƴinan on tan li anfusikum ko koyeba sa yidi bada ko boni jeeba wona wa in asa'tum so on bonni falaha bonnugol ngol koye mon artata fa ida jaa wa'du so tawi aroyi anani fodore al akhirati wattinine de ba'athnahum min neltabe kadi kambe bonbe be kadi onon bani israila en be nanga on liya su'u mbele be cunina wujuhakum jese mon be cunina on be daha on be mbara bibbe mon be daha matalan bibbe mon be daha rewbe mon wali yadkhulul masjida mbele be naata suudu baytul muqaddas
ɓe jirbina ɗum ɓe bonna ɗum kama dakhaluhu no ɓe natirno ɗum awwala marratin arwande lawol wali yutabbiru beele ɓe kalka ma alaw ko ɓe pooli tatbiran e kalkugol nonne ɓe bonni ɗimmol kamɓe bani israil en ɓe mbaɗi annabi yahya caggal ɗum allah nele mabɓe buhtu nassara o ware mabɓe ujunnaji o dahi ɓesguji mabɓe pap o wari haalaɓi oɗo asa rabbukum yama jomon noon an yarhamakum caggal lawol ɗimmol ngol yama o yurmo on wa in uttum allah wi onon julɓe ɓe so on duttima e bonande allah wi minenne uduna min dutto aha so tawi on duttima tan min dutto aha wagada aadu noon ɓe duttima e bonande holɗum fennude nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam allah wurti nelaɗo allah e warde yahudiyankoɓe bani ɓuraysata en e yahudiyankoɓe bani nudayri en o fiye mabɓe lempoji allah wi wa jaalna min mbaɗani jahannama lil kafirina wonande hefereɓe hasiran ko kaso kefero de kaso woni jahannama woni kaso muɗum a hanani inna hadha al qur'ana ay o qur'ana mo jangata yahdi omo fewna illeti wonande ngol laawol ngol ganduɗa hiya laawol ngol aqwamu ngol ganduɗa ɓurgol fewde wa yubashshirul mu'minina alqur'ana o omo weltinira julɓe ɓe alladina no ɓen ya'maluna as-salihati ɓe ene golla golleji moƴƴi qur'ana ne weltinira anna lahum ene wodi ɓe ajaran jobdi kabiran mawde qur'ana ne habra kadi anna alladina ɓen ɓe ganduɗa la yu'minuna bil akhirati ay ɓen ɓe ganduɗa gonɗinta ñalawma cakkitiɗo o qur'ana o ne habra ɓe a'tadna lahum wonde ɓenne min podani ɗumen azaba lebte aliman jeygol wa yad'ul insanu ay neɗɗanke ene nodda bi sharri warodde e hoore mum ay we neɗɗo ne huɗa hoore mum ene huɗa galle mum ida dajara so seki wona wiide yo mayde ajjini yo mayde waɗani taw ko ɓiye walla joom suudu walla joom galle ma kuuɗa ɗum walla kuuɗa ɓiye walla kuuɗa hoore ma min kay mbaɗa jogoɗon o wardemi min kay mi dañi bone min kay mi boorama mi wayini no rewɓe ɓe mbaɗata ni Allah wi neɗɗo ne waɗa noon Allah bonni neɗɗo fuuy du'aahu omo huɗa hoore makko du'aahu no comme no duwonorto bil khayri moƴƴere noon duworto hoore makko moƴƴere ni noon o huɗirta hoore makko moƴƴere bonande wa kana al insanu latima neɗɗanke aywa ajulan ko keñiɗo e hoore mum ko keñiɗo neɗɗo ne murtide ne heñino fe imi neɗɗo ne heñide o wi la ya'lamu qadruhu ghayru llahi ta'ala jobdindi Allah jogori yoɓoyde neɗɗo ndi hay goto wawa andude fodde jobdindi to Allah sabu rasulu sallallahu alayhi wa sallam nde o yahata nde o wi inni tarikun fiikum thaqalayn o wi mi woppiɗo mon ɗo tiiɗkoye en ɗiɗo holɗin deftere Allah nde e leñolam ngol ɓesngal ngu ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan ɗon ɗo jogitiɗon ɗe kanji ɗiɗi on gonta majju ha cayi holɗum kitaballahi wo itrati deftere Allah nde ewa e gorolam ngol kore jamɗi min nelaɗo Allah kala mo jogiti ɗum taɗa kala mo woppi ga muɗum malkise وهذا الأجر ثابت لمن عمل الصالحات كلا قولوا قول مجد كم أنا يبين جبد مولي وإن لم يكن حافظ الألفاظ القرآن حيث أرينا كرفيج القرآن كم كوستيسن أقول لكم مجمع ونار الجنة كم بل المدار على امتثال الأوامر واجتناب النواهي ويلة يكوك وريود جميل وجه الله وفود كان الله ونار ريند كرفيج دي بوالي سم ونار دم سخلا وريود الله بسم الله قنان وكان الإنسان أجولا الذي نتنك ديك كنير وجعلنا الليل من بدي جمع والنهار من بدي نلوم آيتين كاوني دي من بدي نلوم كويها كاوني دي من بدي نلوم كوي كاوني دي من بدي جمع كوي كاوني دي الذي دفوك كاوني دي سايي جمع إنا هاوني دي ماتو نلوم نكاين هاوني الذي فما هاونا من ممتن
mumtiri ayatal leyli masalan anani made jammande min mumtiri ɗum niɓɓere beele oɗon pofto hen nata suudu leloɗa wa ja'alna min mbaɗi ayatan nahari made ñalawma nde mubsiratan ene lafti sa yeehi a sattatata ampoli ay haɗa haajuma tan Allah wi min mbaɗiri ni koli tabtawuga ha ɗaɓɓon hen fadalan ɓural min rabbikum ummorade jommon paggitoɗon woni ta'lamu ha gandiron subaka jamma ha gandiron ñalawma e jamma adada sinida limore duuɓi wal hisabe waktuji ha gandon waktuji ne ñonata gandon duuɓi milnefsaji wa kulla shay'in kala hunde ko neɗɗo ne hata jina Allah wi fassalnahu min peññini ɗum tafsilan e peññingol wa kulla insani o wi kala neɗɗanke alzamnahu min ñimnanimo ɗa'irahu golle makko ene waɗa fi unuqihi e dande makko kala jibinaɗo kayitel nana waɗa e dande mum golle muɗum tawi ko aljanna fayi golle mum tawi ko jeygol fayi fofof nana winda e dande makko ene haɓɓa ɗon so malkisaɗo nan ɗon haɓɓa so malaɗo nan ɗon haɓɓa guila ñande jibinaɗa ɗum ne daɗo o nukhriju lahu Allah min jaltinamo kanko neɗɗo o yawmal qiyamati ñalawma darga kitaban deftere ene winda hen golle makko yalqahu a hawray deftere nde mansuran ene sara omo janga Allah wiyamo iqra jangu kitabaka deftere ma kafa bi nafsika yonima hande an hoorema yonima al yawma hande alayka ema hasiban kasbo an di hasbara hoorema hay gora hasbantama an haalata ko bannoɗa min keɗo an haalata ko kalnoɗa min keɗo minen de min kalantama ko kalnoɗa Allah kañum no fofti an wiyata mi yehino ɗo mi yeɓoyino fijirde mi waɗino mi yeɓino rab mi naatino bal hakkunde masalan camaraɓe e hoode ne mbaddata ne min yaano an haaltata kala ko jiinoɗa an tawi ka gool gonnoɗa an haaltata ne gonmi gool hoode nde an haaltata ɗum hay goto haalantama mani tada kala mo feewi fa innama yahtadi li nafsihi ko feewi ko hoore makko kanko nafata o man balla mo majjine fa innama yadillu alayha ko majji ko bakkaɗo ko majji ko artata koye fittanu makko wala taziru fittanu kay rondota ko wasiratun bakkaɗo widra fittanu ukhra wondu hay fittanu wotur ronanta ko fittanu wondu bakkaɗo mum goto fof ko waɗi ko kañum rondanto hoore mum Allah wi wa ma kunna min lataki mu'azzibina e min lefta hay goto hatta naba asa hamin nela rasulan nela feññinana mo kanko neɗɗo o ko waɗɗe dow makko so salima noon on saha min kalkam wa ida aradna so min muyi an nuhlikani min kalkata qariya tan wuro Allah wi amarna min jamira mutra fiha nemi ɓe wuro ngo patraŋeɓe ɓe min jamira ɓen so min neli nelaɓe yo ngare mabɓe min jamira ɓe kamɓe yimɓe wonɓe ɗon patraŋeɓe ɓe Allah wi fafasu fiha ɓe jalta e wuro ngo ɗoftare Allah so ɓe jalti hen ɗoftare miskineɓe ndewa e mabɓe on saha fa haqqa alayha waɗɗo e wuro ngo alqawlu konngol lefte Allah wi fa dammarnaha min kalka wuro ngo tadmiran e kalkugol min jirbinango hango laaɓa Allah wi so min jiiɗi halkude wuro min nelata e wuro ngo masalan anani de ko annabi so min neli annabi o min nelata ɗum koye patraŋeɓe wuro ngo annabi on yekkule Allah mbaɗeni patraŋeɓe murta mbiya ngala hen so mbi noon miskineɓe Allah kañumen koye patraŋeɓe dañanno ndewa e mumen on saha wuro ngo fof murta so wuro ngo murti Allah wi min kalka ɗum noon tan min mbaɗata meeɗa wadde ko wona noon wa kam heewi a halakana ko min kalkuno min alquruni e leƴƴi min ba'di nuhin caggal annabi nuhu wa kafa bi rabbika yonima joome bi zunubi ibadihi e bakkatuji jiyaɓe mum khabiran kumpitogol basiran jiigol Allah ene daara no dardata nder o no dardata bowal ngal ni noon o dardata nder o man kana on laatiɗo yurido ene muuyi e ko gollata ko al ajilata aduna tan ko ala haaji so wona aduna Allah wi ajjalna lahu min jaccinanamo golle makko ɗe fi ha e aduna ma nasha'u ko mun anani ko min kaaji yaccinde liman nuridu wonande min muuyi yaccinande ɗum summa ja'alna lahu oɗo mo min jaccinani golle mum e nder aduna waɗa ko wela Allah wi min mbaɗanamo to lahara jahannama yaslaha o naata e jahannama he mazmuman omo ñiŋa madhuran omo woɗɗina yurmede Allah o diddaɗo ga yurmede Allah wa man arada al akhirata kala mo Allah muyani lahara
الآخرة وسعى كلام موي الآخرة موي قل الآخرة وسعى لها يهني الآخرة سعيها يادم وقلني الآخرة قلهم وقل كادو الآخرة وهو مؤمن وقل قل مجندي كو جول الله يفو أولئك بيندي كم كان لاتيم سعيهم قلهم مشكورا كمان تادت الله كجبات كلن ايدو بلي ديدي الله يفد مجر يفد بان من دوك هؤلاء بيدو من دوك دومن هاتم وهؤلاء بيدو كري من دوك دومن من أداء ربك دوك جوامي أدونا وما كان لا تاكي أداء ربك دوك جوامي اندر أدونا هينون دون كم محظورا وناني ان هدا هي غوتو هدا دوك أدونا كي هي غوتو هدا كدوم ودوك لا كرا بين دوك بي كدي ودو دوك أدونا كي فوفون ركي انظر نار كيف فضلنا هولن من قرنري بعضهم يوغا مبه كامبي يمبه على بعض يوغا من غرزغينا be min dokka be martaba kono Allah wi jew aduna hono min badi kono walal akhiratu ay galle cekkitido akbaru bur mawnude darajatin darajuti ay la khalade bur mawnude darajuti wa akbaru bur mawnude ka tafdilan dokke min ad-dunya fayanbaghi al-i'tina'u biha ena hani himmanede dum goppa aduna la taj'al hotowat ma Allah wondude Allah ilahan dewetedo akhara goddo sa wadi non fatagu udan jododa mazmuman kañingado makhsulan koynado mo ganda ballo ala wa qada rabbuka yamiri joome Allah ta'budu hoto on dew illa iyyahu so wana kanyum tan Allah yamiri hoto on dew so wana kanyum Allah yamiri wo bil walidain yo on mojjan jinnaabe mon ihsanane mojjingol Allah yamiri on yon diggan jinnaabe mon imma yablughanna so tawi hebi indaka do ma alkibaru mangu ahadu wal alkibara de foti wonde alkibara mangu ahaduhuma goto mabbe so tawi goto mabbe mawni ada wuri an biddo aw kilahuma walla kambe didi fo be nayi ada wuri an biddo Allah wi sada halde mabbe fala taqul lahuma oto wiyande ganani de uffin oto wibe non umme don wala tanharuhuma to gufbe ala so tawi ada haala mabbe hoto gubbo oto wullu e dow mabbe sada halde mabbe biya abata e babam ya umma e nenam sada haala hoto yowel oto ha inde mabbe de oto wi kare ruwi lumbal penda oto wi dey anani dey oto wi gay kum anani dey jeynaba kumbil ala biyata ko nene biyata ko baba sada halde mabbe ko nene biyata dey ko baba haldu no yurmini anani wa qul lahumma halde mabbe biyabe sada halde mabbe wiyanbe qawlan kongol kariman jongol nebingol sada halde mabbe kongol ma yo newo kongol ma yo yot wakhfid lahumma o wi anani yurtinanbe kambe beedo lesdinanbe janaha wibjo azulli koyera newono be kambe beedo jinnabe ma wakhfid lahumma janaha azulli min arrahmati sabunjurum anani qur rabbi wi jomam irhamhuma yurmonena me babam kama rabbayani ne be jurmori nomi saghiran gile ko mi cukolil ne be jurmori nomi ne gonmi cukolil ni an jomam ya yurmono be non ayo wi rasul o wi law anani ووي دواندا جنابه ما ولو في كل يوم وليله 5 مرات اي سوكو حقود جامما نيلا فو لابي جوي كم ينابه رب ارحمهما كما ربياني صغيرا بيان الله بجوي ونجاس افو كم هو واس ودي دum kam tembi ceerno ma ro ko be juulo wala kafirin ay so be hefere idha kana hayyin tawde be nguri kay hade wiebe non li anna min arrahmati an yahdiyahuma sabu sawi non ene way Allah yurumobe fewnal hasabe nguri se be mayi non certi wa amma jinnaado on kay so maayi on kay hankan on certani so wana maaya adu won tomotan ويروي أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم غركو غورو ميدينا أردن لا دوي أن أبوي بلغا مني في الكبر أي بابا منينم دي بنيوي مبودو وندي مبي أنني دي أيوا على منهما ما وليا مني اسك مين بودو أنني في الكبر أني علي منهما ما ولي مني في الصغر mbele kebe badantunomi ni ngommi cugalel nde so mi wadani be ngandi mi yobibe walla fa hal qadaytu haqqahuma so mi jettibe wana be jettannomi so mi jettibe mi nyamminibe mi yarnibe mbele do minne mi wadi ko badannomi walla nela do wiibe nela wi ala ala la ay sa jettibe a wambibe a nyamminibe a yarnibe a wadani kebe badannoma
سبو فإنهما كانا يفعلان ذلك وهما يحبان بقاءك نعم وبي ebe mbadantuno ma dum be badirantuno ma dum ko ha keddoda mbasa mayde an be jidi ko nguura an an non ko anta taf'alu zalika wa anta turidu mawtahuma aywa an ada wada dum kono an muyane ma ko yebe maybe ngoppuma aha ko yebe maybe ngoppuma kambe non be jidi ko nguura kambe be maya ndeke an wawa hefto yobde be wadde ha sabu alandi nayeje kom jidda tan ko wi'a muñ tan joni so Allah jabi ni so yehi en kanda fofti jinnade mo ubbani so sohlidde ay an kan jidda ko may wala o suwa may sohla jidda ko may wad rabbukum joomon a'lamu kanko ɓuri andude bima fi nufusikum ko woni nder pittali mon to bange ɗiggede e to bange aajare Allah wi min ɓuri andude sa feññini ɗiggude dow tawi aɗa ka gaaƴiɗo less omo andi sa feññini aajare dow tawi aɗa ɗiggi less Allah wi ne andi Allah wi kañum ɓuri andude ko woni e nder mon in takunu salihina tawde kay on laatiɓe ko on ɗoftiɓe Allah ɗoftide jinnaɓe mon fa innahu Allah kana o seranani lil awwabina wonande ruttotoɓe fewde ɗoftare mon gafuran ko jafatoɗo Allah wi wa ati zal qurba ɓe ganduɗa ko joomiraɓe malladal ɓe rokkuɓe haqqahu kala bande rokku ɗum haqqi mum to bange moƴƴande ɗum e to bange jokkande ɗum enɗam bande fof jokkat ɗum enɗam bande fof moƴƴin ɗum o faami nde wa haali haqqe Allah ha kati wa haali haqqe jinnaɓe o gayni omo haalanma haqqe bande en so gaysni o haalanma haqqe miskineɓe o haalanma haqqe ɗannotoɓe mo gonduɗa mo ndenɗa suudu sanɗe yago walmas woni wasal aati zal qurba joomiraɓe malladal bande en o hokku ɗumen haqqahu haqqe mum wal miskina hokku ɗum haqqe mum wabna sabili gonɗo e laawol ene ɗanno oɗon jaada rokku ɗum haqqe mum Allah wi wala tubazir noon oto sar jawdi ma tabziran e cargol ala hoto wat ɗum a wiyaka ya jaggu tan ha mbasa rokkude kono kadi dara tan kadi ene weddo kalis kadi ha keddoɗa ɓolo Allah wi hoto wat noon sabu innal mubazzirina saroɓe jawɗele kanuɓe laatima ihwana shayadini kamɓe goni musidaɓe seyɗaneji kamɓe koye lawol seyɗane ɓe daari kala carowo jawdi ko seyɗane woni ceerno mum seyɗane yadate muɗum wa kana shaytanu sabu laatima seyɗane noon kafuran ko jeddowo li rabbihi wonande joomum seyɗane ne yedda Allah no fewi de wa imma tu'ridanna anhum wa imma tu'ridanna so tawi a ɗurnima ɓeeɗo bande en ɓe bande arema walla miskino arema walla mo ndenduɗa ɗangal arema walla ñaagotoɗo tan arema a rokkani ɗum o wi arema ibtiraa sabu ɗaɓɓugol rahmatin yurmede min rabbika ummade joome tarjuha moɓe jorti ɗum e ma seɓe garema eɓe pandi o wi li ɗalabi rizqin tantadiruhu yatika fa tu'dihim minhu arsige mo banduɗa aɗa fandi ɗum mo pandinoɗa so arema so tawi kanko neɗɗo o arema walla kamɓe haalaɓe ɗo ɓe garema ɓe ñaagui mamama rokkuɓe hen sa rokkani ɓe fa qul lahum wiyanɓe qawlan konngol kam may suranne wingol mbiyaɓe ay so Allah jaɓide dañani rokkude on hande noon ala ko woni ɗo kono ha janggo tan walla ɓawa janggo so Allah jaɓi sa ari ɗo waɗa ko tawɗa ɗo mbiya noon oto wi mbete mi mayat walla woni wa aati zal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil in kana bi yadika shay to wonko woni jungo ma rokku ko imma tu'ridanna sa ɗurnima noon hokkani wal ma'na la taqta raja al faqir minka or ta jorto basto e ma
bal imma an tu'liyahu ma rukkimu in kana ma'aka shay'un so won ko jogida aw taruddahu bi ludfin walla mbiyamo ya de balde de so Allah newni mem tatti ba sa furade mo kama kana min khuluqihi sallallahu alaihi wasallam jikkuji nelaaɗo Allah fa kana idha su'ila a'ta aw wa'ada bil ada'i nelaaɗo so nyaagano mo heewi ko rokkude walla o wiyama mi rakki non no golle makko hande wan non tan baati ala hanani neɗɗo tajje njorto garɗo e mum bal ya'tamidu ala allahi da'iman fi usrihi wa yusrihi dendangal gueɗe ma fof fawe Allah tan sa jogi fawe Allah sa wasi fawe Allah fa innal ghaniya ko huwa o wiyete galo o wi huwa wasuqul qalbi billahi wiyete galo ko ƴettude alhaali mum fof waɗe Allah o wiyete galo woni basto noon ko ittude gueɗe mum fof waɗe neɗɗo sa itti gueɗe ma waɗe neɗɗo tan ka bas nde wonno itti basal a fawe bas Allah noon ko galo sa itti gueɗe ma fof fawe Allah a wasata fala ya'tamidu ala sababin min al asba'i hoto neɗɗo tugno e gueɗe muɗum komi baylo tan min gurmi koye baylam tan walla komi demowo koye demalam tan gurmi walla komi joom bitik koye bitikam tan gurmi natin baalingel natin jawni kabɓa walla komi anani de komi jiɓowo ɓakkere min ko hen tan gurmi ala koy ɗum ko dillinirde sababu wiyete fof oto ittu ɓerde ma e Allah de hay saɗa jogui magasin de ɗo e garage o tawa magasin goto oto fib kay hankandi mbiya min kay hankandi Allah kay haade rokkiyam ɗum hankandi siidi itti juuɗumi am ala ɗum nafatama ñande itti jogi makko ma fof nafata a ɓeydoto wadde haqqille ma e makko kanko aɗum famide ولا يقدر بل يتوكل على الله ولا يقدر رجاءه منه ولا رجاء غيره في ثقة بربه so wodi jortiɗo e makko hoto tan jorta mum kanko no hoto tan jorta makko e Allah e mbi pulo jeeri goto meɗin dañde temedere ujunere walla o dañani ni o jorti tan o wi ñande Allah hokkimi 500.000 fiɗitti juuɗe mum hankadi mboɗo e wuuri sesa anda 500.000 ala heɓata ko kanga tan bismillahi wala taj'al yadaka hoto wat juuɗe ma kadi maghlula tan ene lonko jina tan ila unugika fewde dane ma ala mo dokkata hoto wat ɗum kadi anne ɗum kay moƴƴani wala tabsuda ha hoto wertu jungo ngo tan aɗa nafqa tan kullal basɗi kala bertugol fa tagu uɗa battinda maluman ka ñiŋaɗo mahsuran taƴaɗo mo ala haydara hoto wi kadi anne kadi garfo tan ni ala a rakkat hen tan haada wona Allah kay a rakkat tan ɓe kaɗaɓe wono garɗo fo tan da immo wona Allah kay somo pawi wadde jonga en ko Allah waɗa ɗum wasgayno inna rabbaka jawma yabsudu rizqa omo yañana arziki liman yasha omo haaji yañande wa yaqdiru omo fanana kadi mo haani fanande innahu kanko Allah kana o serani bi ibadihi e jiyaɓe makko khabiran ko kumpitiɗo basiran ganduɗo nder no andiri bowal ni wala taqtulu hoto mbare awladakum ɓiɓɓe mon khashyata imlaqin sabu hulde basal hoto wardu ɓiye pour masaw hono badul jahiliyade ɓe mbaɗanno noon yoga e jahiliyankoɓe kanu yaqtuluna banata khawfal faqri ene ƴettanno ɓiɗɗumen rewɓe mbara sabu hulde masala anani de basal wa ba'duhum khawfal aari wona hen kadi kuli mbi ene kula gacce fa hasalan nahyu an zalika lima fihi min su'i dhanni billahi o wi Allah noon haɗi ɓe ɗum ɗon sabu bande jikke to Allah wa takhribil alamin sabu kadi ko yirbinde windere nde wa kullu minhuma mazmumun ɗum fof koko ñiŋano moƴƴani wona wadde hoto mbare ɓiɓɓe mon pour tan wonde sa jibini cikkama to hono no wiyete joni no yimɓe mbiyata ni joni e sen jibini ko heewi en mbawa ñamminde ñamminde ko Allah an ka ɗayiɗo tan an kay jibin temedere ɓiɗɗo ko wondima hen an ka ɗayiɗo wala taqtulu hoto mbare awladakum seɓe mbi noon caloɗe seɓe mbi on mbar ɓiɓɓe mon yo rewɓe mon mbar jibinirgol caloɗe wala taqtulu awladakum hoto mbarde ɓiɓɓe mon hoto mbare ɓiɓɓe mon khashyata imlaqin sabu hulde basal Allah wi nahnu minen narzuquhum minen garziqinta ɓiɓɓe ɓe wa iyyakum ononne ko minen garziqinta on ononne mabɓe fof minen garziqinta inna qatlahum gande koye warde ɓe nde kana laatima khiɗan ko bakkar kabiran mawɗo wala taqrabu zina oto malloɗe jina andi kay o wi ko hata ara hen o wiyani kay ya yetto wi ko hata ɓalla ɓallade nde noon ko yewtidde jomum jewte cafɗe walla totti ɗum jungo dimba walla anani de ɓuucodiral en walla coccodiral ɓalli en ko ɗeɗo gueɗe wiyete ɓallade jina wa amma ko heddi ko ñamodel wiyete anani innahu gande jina kana laatima fahisa tan koko boni koy
وساء بني كدي سبيل الله الذي ولا تقتلوا النفس وتنبرد بيتالي وتنبرد بيتانو التي ندون حرم الله الله هرمني وريد إلا بالحق سوانا إغون ومن قتل مظلوما كلام وراء وكتونيا فقد جعلنا من بدني لوليه دونو مكو من بدني دم سلطانا دولة إدو بردو أنكون فلا يسرف وتو برتين نون في القتل ورنغو سمو ورتوني بل يكتب بأن يقتل غير قاتله سمو ورا قد موانا برد اللي هتو ونون ولا كو أون وردنو كو أواس وردت دوم هتو ونون كو أون وردنو كو دوم ورترت كدي كو أون تنكر ورف غسي إنه سبو كانكو كان أولاتي منصورا كو بلات ولا تقربوا هتو مالده مال اليتيم جودي اليتيم إلا بالتي سوانان دين هوند هي جودي دي أحسن نبورة مؤيرد كلا جودي دي إن مؤيرة هذا واي ويرد نون كنا كلا كو بنا فيني كبريانتو تا يبلغ هاكانكو مسكينو هاكانكو مثلا اليتيم هو يتو أسده چغتاغو مكو أو وانا ساغت هو يتو چغتاغو مكو وأوفوا بالعهد كوفني آدي جسون غادندري الله والله غادندري يمبي إن العهد سبو آدي كان لاتيم مسؤولا كنام دسيدو نتو وأوفوا الكيل تميني بيتو إذا كلتم ستوي أودن بيتا وزنو بيسي بالقسطاس نوندال المستقيم بوچينغال ذلك الذي خير بوري مجرد وأحسن بوري مجرد كي بوري يود تعبيلا دكتورغال الذي ولا تكفو وتريبيندو ما ليس لك به علم كالاكو على نام امودum gandal وتريبيندو دوم وتويمي يي توا ميدان ييد وتويمي ناني توا ميدان ناند وتويمي bod andi tawa anda Allah wara jabdum wara jab wiide mi yi tawa yiyani wara jab wiide mi nani tawa nanani wara jab wiide mi andi tawa anda sabu inna sam'a nande de biida ananiri de wal basara gite de biida a yiri de wal fuada bernde ne biida ada andiri de kullun deedo gele ulaika de gele ka dendangal kullun dendangal ulaika de do gele kana latima mas'ulan ko de namde tede anhu ga ko wi o yi ko o namde tede tawdo meda yi ko wi o nani ko namde tede belo medi dum nandi ko wi o ma andi ko namde tede belo mo anduno dum non yo renti wiide mineni tawanana ko namde tede wala tamshi fil ardi sada ya haylidi he hoto ya hen marahan ada nyaaja hoto ya ada nyaaja de ada jeba cikka ma taw an buri aduna fof Allah yu hoto wanno sabu innaka na an lan takhriqal arda awawa yulde leydi ndi ha kebato kattude mayri sa jebini ala ko bawda hen walan tablughal jibal a hebata kaaje de ne duulan jurgol sa towni mane kay a nyaaje ne kadi awawa hebde kaaje kadi to bange towgol dum non yaaru sesa kullu zalika deedo gede pop kana latima sayyi'uhu bonande mudum inda rabbika to jome makruhan koko anya zalika dum do de mimma oha ilayka ko huune ne ganduda ene wahyi dum fewde ma rabbuka jome min al-hikmati do bange wa'azuji wala taj'al hotawa ma allahi wondude allah ilahan dewetedo akhara god sa wadi dum fatulqa beddeda fi jahannama e jahannam maluman ka nyinga do madhuran diddado yurmede allah allah wi afa asfakum belemi labanto on onon makkana be rabb anani afa asfakum yeti labanto on rabbukum jomon bil banina bibbe warbe wattakada kanko jomon o jogito minal malaikati e malaikaji inasan bibbe rewbe odo bade non wiide on allah jigi bibbe rewbe o rokka on bibbe warbe onon kon daybe de innakum onon de la taquluna onon kala qawlan kongol aziman mangol allah wi wala qad sarrafna wallahi min penyiri fi hadha alqur'ani e odo qur'ana anani dey liyadhakkaru bele yimbe be enen baccoro allah wi wa ma yaziduhum kono qur'ana o beydani be illa nufuran o beydani be so wana dogde gagonga ul wibe law kana ma'ahu so tawi wondino e allah alihatan allah be kamata quluna law kana ma'ahu alihatun ille kewde widde alihatun allah be kamata quluna no biroton ni so tawi allah be wadde enen gonduno e allah ko wana allah gandado o idan so dum tabitino wodi den laba tagaw allah be heddibe be mabbe dabbanno ila zil arshi fewde
Allah jeyɗo al arsi o maɓe ɗaɓɓannema ko sabilan lawol hono lamɓe aduna mbaɗannoni so tawi Allah ɓe woɗɗe ne gonno maɓe ɗaɓɓoytuno Allah jeyɗo al arsi ɓe mbiya mbadda mum guerre kono Allah ko goto tan wonata goɗɗo ala subhanahu senade woode ni Allah wa ta'ala o mawni o towi o senima amma yaquluna keɓe kalata uluwan togol kabiran mangol tusabbihu lahu ene senna wonande Allah as-samawati asamanuji as-sab'u jeeɗiɗi wal ardu e leyɗele jeeɗiɗi wa man fihinna ko wone asamanuji e jeyɗele fof ene senna Allah wa in min shay'in ala hunde yo hunde e ko taga e aduna illa yusabbihu so wana ene subhina bihamdihi yettode Allah kala ko wone aduna ene wiya subhanallah walakin ko woni noon la tafqahuna onon kam on paamata tasbihahum cubhinali mumen لأنه ليس بلغتكم سبو أنني دي مثلا شبهنا لدي حدث أنند وانا دمغل مودون إنه الله كان أسيران حليما كو منج غفورا جافتور حيث لم يعاجلكم بالعقوبة سبو أياتنا أن لفت الله وفي أن أتشي أن أنديدي الله وإذا قرأت القرآن الله ستوي أجنجي قرآن أن لا الله صلى الله عليه وسلم هسهان هفر بين جنو وردمو enen jiɗi bettudemo anani alqur'ana wona ko al gondo qur'ana ma o wona jinsi wona bi ayi ayatin kala aya mo janguɗa tan ɗum kam ɓuri tabidde qur'ana kala joɗɗo hamera joɗɗon hamera ɓaggoɗon hamera o wi kala aya gondo e qur'ana so tawi wona wi ko ida qara'atal qur'ana andi al o ɓe mbiya ko jinsiya ɓe mbiya ko istighraq tawi ko jinsiya noon kala aya tawi ko jinsi lil jinsi sadiq tawi ko jinsu sadiq kala aya qur'ana mo janguɗa ene nafa ko jiɗɗa ko kala ko ganniɗa hen tan wona eɗen mbiya e aya liɓiniri ko kaza e kaza aya cafaranɗo ko kada e kada aya gaddo kay ko ene Yusuf en Isawa gasil wagueten hey ɗum ko an tan janggir noon an tan jaggiri noon kono sa fiɓi kay kala ko janguɗa ene nafa ɗum tan nafa ko fimde ma tan wona hay hooli ko fimde ma to ma kala ko piɓɗa omo nafata o nafat ɗum sabu rasulu sallallahu alayhi wa sallam Allah wimo khuz min alqur'ani Allah halani mo to hadisul qudsi jaggu e qur'ana ma shi'ta kala ko jidda jaggu e qur'ana ngollira dum lima shi'ta kala ko jidda kala do jidda e qur'ana jikku ngollira dum ko jidda fu so neddo arema joni ndi deltudu kaso winda mo tabbareda so goddare ma sellal winda mo tabbareda so goddare ma ne dando winda mo tabbareda fo ne nafa ha ko to mata kono wana ton manki ko to mato manki so fimde ma selli e tabbareda tan kala ko pibda ko dum nafata khuz min alqur'ani ma shi'ta ngollida dum lima shi'ta Allah wi'ani mo nangu o aya nangu o ala wi ko kala ko jidda e qur'ana jaggu ngollira ko jidda fu wa kawnul qur'ani hijaban la taade qur'ana ko hen go wonande neddo woni nyawdogal hijab ko nawnugal satiran cuurowal laysa min khususiyatihi sallallahu alaihi wasallam wana kanko nelaado Allah tan wi'a non ala bal lahu wali ummatihi kanko e kala leñol makko en jamira yo kuutal qur'ana ndeke sa yi wiyobe wonde windede qur'ana wade aya ne harmi o kanyum woni karmudo kanyum woni karmudo kambe buri andude Allah ko moƴƴe ko boni o wi qur'ana ko nelaado Allah wiya non kono wana kanko goto ko kanko haaldes no nyande hen non o ko balli o lahu wali ummatihi kanko e dendangal leñol makko fof biya kala ko jidda e hutere qur'an woni enen bindede momo enen bindede bala tarki enen tay المخلصين لبين ببي كما هو مشاهد ومجرب بين العارفين
o wi hono ko seeda ko jarriba hakkude anduɓe Allah wa adillati sunnatu fi dhalika ashhar hadiseje nela sallallahu alaihi wasallam ko ɓuuɗe ɗum ne heewi min antudkara haale ɗum ni sohlani awlil ahadith en jaari noon so en jaari ko Allah winomo ɗo ko ida qara'ata alqur'ana so en jaari laam o ko ahdiya paama ko aaje tati wonno wadde aaje tati garde sourate kahfi suratu nahli e suratu kahfi jasiyati hol ɗum ulaika alladhina daba Allahu ala qulubi wa sam'ihim wa ja'alna ala qulubi akinnatan an yafqahu afara'ayta man ittakhadha ilahu adallahu ala ilmin andu mbi ñande hen o jangino suratu yasin ha tifa arsinan fam la yusiruna ha en jangiri wona nde ɓe ngadi damal galle makko Allah wimo yo fer o ƴetti leydi o jangi ɗeɗo aajo jangi yasin ha tifa arsinan fam la yusiruna ni binirki enet ɓe jiyani o majji hayda sa fiɓi fimde nelaɗo fimde nde tan wayanno sa jangi tan anata yen o jangi itti leydi waɗe makko ɓeyi lawol makko ɓe jiyanimo ɗum wiyete niɓinirki wona hay goto yiyatama ala ko ɓe jiɗɗa suuɗade ɓe woni mi yiyata wona hay goto yiyatama so tawi joguiɗa haaji tan ko duwaño wasa yiidema ko duwaño tan a yiiɗa yinma keddi ɓen jiima kono duwaño komi yiyata tawi joni jiɗɗa ko naatde bidigue aɗa sacca sa naati bidigue o wonɓe bowolɓe fof ne jiima aɗa naata e bidigue kono mbiya gonɗa ko e sodde ɓe ngalama haaju com bidigue o sa yettima aɗa wawi ittude ko belɗa fof jaha omo darma o yiyatama an o a darama mbirsa yimɓe jaalama men ɓe ngalama haaju a faamino dembe wimani ɗum woni Allah wi ko ida qara'ata alqur'ana so tawi a jangi qur'ana ja'alna min bada baynaka hakkunde ma wa baynal ladina hakkunde be la yu'minuna be gona gonɗinoɓe bil akhirati al-akhirah min bada hakkunde mum hijaban heedo masturan suran en jiyatama wa ja'alna allawi min badi ala qulubihim berde mabbe akinnatin ombode an yafqahu hada mabbe famde qur'ana be famata wa fi adanihim min bade noppi mabbe waqaran tiddini be nanata wa ida zakarta rabbaka sa jangtima jome fil qur'ana hadahu kanyum tan yow wallaw goram be nunko ala adbari be cagle men nufuna be doga Allah wi na anu minen a'lamu minen woni andube bima yastami'una bihi kebe kedorto qur'ana o kedorto qur'ana iz yastami'una ilayka to bande be kedorto mande ada janga e min gandi kabe keduri ma e min gandi aha be keduri ma ko jalkidde wana yidde famde ay wo idhum najwa non ne setayi be jehi be gundoyi be badoyi yehi be jehi badi gundo be jalti galle o be dewi Allah wi emin gandi kebe kalata ide qulu zalimuna sabu biara ko hefere be sebe anani awi kambe e sabu yaqulu zalimuna hefere be biara ay wa sebe yehi be ndeyi be biya in tattabi'una onon kay on dewani illa rajulan sawana gorko mashuran bildado qala ta'ala allazi unzur ndar kayfa darabu laka holno be pirantuma alam salatindi be bima ka bilejo be bima ka bildado be bima ka wage be bima ka nalanki allazi fadallu be majji ga pewal fala stadi una sabilan be katanta lawul wa qalu kambe yeddube ummital be bi a idha kunna idaman bele so tawi min gonti jiye urufatan min gonti dappude a inna lamabusuna ma min ummitina khalqan jadidan min batte tago hesa kul wibe kunu so on jidi andi be mbadi non ko